tedduɓe gonɗen koye Madina Gounass walla no mbiɗen ni Madine Gounass walla ko Mahidine Gounass e so tawi ko Madine Gounass firti ko wuro Gounass en paami holko yahatno so tawi ko Madine Gounass ko ma wona diine tan nde wona Gounass so tawi ko Mahidine Gounass wuro ngo mahira ko diine e ɗum noon ko eɗen mbawi wiide ko jetti Mouhamadou Hadjuma Saydou Ba ceerno Siraji Dine kono ko tawama ceerno Amadou Tidiani Ba e ganduɗa ko saare ceerno Mahmoud Jalaluddin en keeɓi fartange mawɗo wadde wuuro he jillu no fewi e nder leeɗe maggo e kuuɓal en keeɓi yettade noɗe leɗɗe fof en keeɓi yettade beddaji Madina Gounass kewɗi en fina lawol capannayyi ha lawol capantati ɗum ko jogui dokki ganduɗa yiride faade Daka en keeɓi fartange nadde e juma ka yiide ganduɗa ɗo juuleteka worɓe to juulete rewɓe juulete e so tawi won kawɗo e ladial ko heblete en keeɓi fartange wawde yettade juurade foftorde Alhaji Mouhamadou Saydou Siraji Dine en keeɓi fartange yettade foftorde ceerno ganduɗa Ousmane Thiam gonnoɗo almami Juma Madina Gounass en mbawi yaade ganduɗa ha to leegal yeewi male en ji woynudu en ji galle Mahmoud Jalaluddin en gaari nokku ganduɗa to yeyete defte Pulaar e defte diine kono kadi en keeɓi fartange yillade haalirde Madina Gounass witeɗo Daka FM garde gon Alhaji Abdou Ndiaye en keeɓi fartange mawɗe waddete mabɓe jewte e nder wuuro ngo en mbawi yiide ganduɗa biɗe kaleteɗe e nder Madina Gounass kono en mbawi yiide leɗɗe ɗe en mbattiriɗen jamma hanki ko leegal wiyetegal Chifaw firti ko safar namdi ko cellal wadde on en keeɓi fartange ñallal hande ngal wawde tawde arde e nder Daka Madina Gounass e so naguidi Daka ngu gadoriɗen ko Daka Jokke e tawɗen ɗon ganduɗa fodde werlaji kewɗi garɗi nositade golle ɗe en gari ɗo hande joni e Daka mo ganduɗa Agnam so wiyama Daka Agnam noon Agnam namni ko guure sappo e goho tuggi Agnam Balanaɓe ha yetti to wiyete Agnam Boli e kono eɗen gandi Agnam wonko takki ɗum ha heewi e ɓarga noon ko hen jeeyano kono noon hande o wona Agnam e ɗum noon ko en paami tan Agnam holko yahanno ɗum noon ko saari gonko fayen wona nokku jambere ko continue Agnam goleji e ko ɗo e Madina Gounass wonɗen en kulata haalde ɗo haala pinal nde won noon ceerno garɗo ɗo o en mbi aɗa wawi janggude e ceerno belɗomo foof aɗa wawi jaggude lawol e ceerno belɗomo foof kono so ala ko heddi ka pullo ka guendi henke Alhaji Mamadou Saydou Siraji Dine o wonata tan ko ceerno ma nde wonno woni ceerno ma ko kollowo moƴƴere kollowo nafoore e ɗo joni o tan ceerno Baba Gallaw joguiɗo nabbo ko maso en jokkodirte ceerno Demba Sy kaw Demba Sy ɗen coɗo Alhaji Abouy Koden e woɓɓe e bandiraɓe hewɓe nanɗo kaw Demba e tongol tan hol guure garɗe ɗo ndenti mbiya ko Agnam guure garɗe ɗo Agnam gollinɗo taw ummiɗen ko hirnaki liidumene ɗo coɗayne ɗo Wuro Sirene ɗo Siwolne ɗo Sinthiou Sirene ɗo Godone ɗo Jalluɓe Culel Cellene ɗo Balanaɓene ɗo Merlane ɗo Yeriyamene ɗo Ɓargane ɗo ɗeɗo guure sappo e goho ndin Daka ɗo joni so wiyama hol gardiɗo garal ɗeɗo guure holmo jopata hande oɗo saaha min kam ko garmi Daka ko min tawi ɗum ɗo mawɗo Daka tan ko ceerno ma jagate ka Agnam Sy min tawi ɗo noon mawɓe hewɓe duttima barjal foftima kono kam ceerno en gardinno ɗo jeeyi sababu galle Agnam Sybol o jeeyi guure sappo e goho ɗen dindina Daka ɗum ko Agnam tan dañi ɗum guure goɗɗe dañani ɗum ummiɗo Dakar ummiɗo Amérique ummiɗo France ummiɗo Fouta fof ɗo eɗen keewi nande yimɓe ne mbiya min jeehi Daka so saaha o yonti hakkillaji kewɗi ene gona hen en siftinami ndi yimɓe gummotono jeeri yaade waalo mbiye ganduɗa ƴeew wiye laana Baba Samba Korka e laana Saydou Ba en jii ceerno Saydou Ba nan ɗo jooɗi ɗo ko ladde wiyanoma wonno ko lewre hande en ji waɗi mahateje waɗi caaleje goto foof addi hoore mum e ngeɗo nangue wulgui jaw ɗiɗo beddaji ndeɗo tampere cikkuɗon holko saabi fotani yimɓe e ngal ɗo garal min de famamuyam jeeyi sababu ngal ɗo garal tan ko moƴƴere Allah wonde ɗo nde par ce que saaha no haɗa ɗo yiitede Daka koko yiilotono on saaha mi marta Daka on saaha afa makko mo hokkuno lawol Tidiane kanko Alhaji Mamadou Saydou hoore fonde Culel Celle kam Demba goto cilon
ceerno Abdourahima Talla noon woruno soɓe ngari ɓe gatta ko jambe eɓe lewa ɗo hikka mo wuurani ɓe dirtaɓe lewoya to mo wurtaɓe lewoya to haalladde ɗo ceerno wi yiite ko yirtono ko ñalawma o yiɗɗo faade joni Dakar sosani kala mon ara hay goto waɗa convocation windaka lettere ari kono weela mbaɗa passema mbaɗa joɓari ma won noon ko moƴƴere won tan wonde ɗo sawi kono foti ceerno Amadou Boyinaji en ceerno Amadou Banaji en ɓeɗo baye tarate so gari mbatti tarade mawɗo Dakar wonko woni ɗon tigi en paami so taarima mawɗo Dakar wonko woni ɗon eɗen gandi konngol ceerno Siraji Dine yadata koye hoddiro Allah e nder Madina waɗino saaha o dari ganduɗa e nokkure o wi nde ɗon nokkure mburu ngakkata koye nokkure nde ganduɗa ɓuri nde wawde yeyede mburu e nder Madina Gounass kallu kesso won kadi weenude o arno wi wonde ma guertode e mon jara ɗo weydi kosob eɗen gandi kadi gueɗe kewɗe teskade e nder wuuro ngo ene mawni deke wadde sen kawri ɗo henna e nder nde ɗo ladde deke ene siftino en ko nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam duwino ganduɗa toon to Madina nokkuji ɗi hay sino woni wona demeteɗi kono kala ko rema ma adde ɗon yimɓeɓe mbawa naftorade deke en paami wona mere addino henna ɓeɗo jambareɓe e fuɗɗima e gurdam jokki ha joni golle ɗe jaari no jandirtodani mataw en ɓosat seetan ceerno Abou kadi wasta hayso konngol gotol weddo hen ceerno Saydou Ba uddane en ɗum tan mbawen kadi yettade musidɓe heddiɓe en calmini noon kuuɓal Agnam naɓe ɗo ɗo foof gila e ceerno ha e almudo mataw so yimɓe naati a wawa hebde yimɓe foof wadda tan mo kalduɗa tan seeɗa on saaha barkinore e heddiɓe ɓe foof ceerno Abou hayso konngol tan hayso konngol gotol tan eyyi yettere Allah koko kalɗen ɗo ko fof ko goonga ko eɗen gandi ɗum eɗen tini ɗum ko moƴƴere tan woni ɗo eyyi ɗum tan minen kalannomi hen jarama on jarama tigi en paami ko pellital manggal sabu mawɗo men Demba Abdoul Sirandou eɗen gandi meeɗi wujjude saaki ñebbe moftani ɗum coggoyade Dakar ɗum noon jeyanta mawɗo men Saydou Ba hayso konngol gotol tan barke